assalamu alaikum bandiraɓe, on calminama, on juurama kala ɗo mbawɗon wonde. Min daari jam mon weltade huccidde mon e émission mon yonta hande. Mi salmini kala yeɓiyanke Pindi TV kadi ha tengte yeɓiyankoɓe émission mon yonta hande. Mi salmini on no feewi weltade kadi e huccidde mon e invité men kesso kadi e yaadiɓe am yontaɓe e plateau he. Wadde sans tarde mi hokka konngol yen Diary salmodira e bandiraɓe, so diwi ɗon min jaaha e Salma, après min gara e invité amen. Diary mi salminima. Madame Diary salmitama. Assalamu alaikum bandiraɓe yeɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV. Mi salmini on, mi juuri on to gonɗon to goni ɗon. Nden ko Allah jaam wone moɗon, ko Diary Ndiaye walla mbiya debbo mo Padal Wursiredi Ali Tambadou, walla debbo mo Magama e Lita, walla debbo mo Hawre Hawning, o woni Baylo Boɗejo. Mi salmini kadi invité ji meɗen. Salma Aidara mi salmimama. Assalamu alaikum oɗo Sénégal, assalamu alaikum oɗo Mauritanie. Salmini kala ɓiɗɗo pullo mbiyo ndimi e ndimami. A salminama, a juurama, a weltanama, a wiyama ko debbo duuɗo cammale pare kulangaraji ko hani. Salmini aussi invité amen ɗi. Machallah, a yeeso ko lawol. A jarama, a weltanama. Mi yafnoma aussi, mi salminima invité amen chroniqueur amen yen Sami. Weltare kadi e o tawtere plateau amen o, machallah, bismillah ma. Sans plus tarder kadi aɗa wawi salmodire e bandiraɓe. On salminama, on juurama, on ñagama duwaw, min neldi on duwaw kadi ko weltare rek tewtorede oɗo émission ko en fait yonta men hande. Vraiment kadi ko weltare ko en fait way arde ɗo e wosindirde moɗon miijoji e wonde bismade kadi l'enfant noir o on paami pour yihurde mo ko to faare aare. Franchement ko weltare ko en fait. A jef on jarama. A jarama, a weltanama, bismillah ma. Invité amen no hande noon ko artiste mawɗo machallah, rappeur dillowo e milieu showbiz o. Donc machallah mi rokka mo konngol tan nen o waɗa présenté hoore makko. Yeew sabla fami mi salmini mon o ko artiste mon ɓinguel mon AR l'enfant noir, l'enfant série de Ɓokki Sarankoɓe. Donc bandiraɓe ko weltare rek e tawtere ɗo émission woni yonta hande. Donc mi salmini mon mes sœurs, on jarama. Sami, toi aussi mi salmini mon, bismillah, yeeso ko lawol. A jarama, weltanama. L'enfant noir, hol an l'enfant noir, to jibineɗa, to momnuɗa kadi holno puɗɗoriɗa musique? eyyi ɗum noon ko namdal sa yiiɗi mi wimama mo ɓuurmi yidde namdede walla ba dokko kam plaisir e jaabade. Min wurami wiyete ko Ɓokki Sarankoɓe, région de Saint-Louis, département de Podor, commune Doungalaw. Koye Mauritanie min mbaddi frontiére mais koye banggue Sénégal min keeti. Inde l'enfant noir ne noon sa yiiɗi mi haalama ko addi ɗum mi leernanma ha leera. Min bam c'est un artiste o yimata ko chanteur. Ewo kanko nder hen omo jogui noon son goto wiye lele cuulel ɓalejo, lele momti gonɗi de cuulel ɓalejo noon sa wattimi en français ko l'enfant noir. Donc nder hen lele cuulel ɓalejo min premier son am 2016 nden puɗɗimi tan musique o ɗiɗon. Mais ko 2020 tan woni rapport ni focalise, mais kam 2016 o premier son am bindumi kanko mo yimanno cuulel ɓalejo, lele cuulel ɓalejo. Premier son am bindirmi cuulel ɓalejo feeñi ko min soynomo yettimo mbiyanɗa o ngari mi ƴettumi nder inde mo rewanno cuulel ɓalejo pour kane wona ɓi goɗɗo ga beɗeni min beɗeni natir noon indam woni choisir ɗon l'enfant noir o. Machallah. Ok. Cukalel ɓalejo, par ce que wona banggue mo mbiɗa l'enfant noir kam sa nani ɗum rek ene wawi wadde représenté déjà Afrique. Donc inde waɗɗo fayida machallah pour ma part personnel. Sans plus tarder mi rokka konngol kañumne Diary heɓa ko namdi yenna invité amen. Madame Diary, min de mbiɗa yiiɗi hadde mi arde e question moɗo kam joni holto acciri woni to wi bamma ko artiste wonnoɗo? eyyi ɗon marko génération ngaari law walla saw min jiiɗi andude bamma hol gonɗo bamma? eyyi min babam wiyete ko Mamadou Alsane Sarr, vrai inde makko ɗum o wiyete. Mais événement 89 onon fof min saɗi mo nanani ɗum ko événement naruji o nder hen kanko Sénégal o woni. Mais mi bam joni presque yummum ko Mauritanie hoore jeeya, min oɗo kalon henam ko Mauritanie jeeya. Donc nder hen événement naruji e guuli haareji walla goɗɗum sa yiiɗi yaltinde famille ma toon Mauritanie comme taccirteɓe ni jiiɗa walluma pour no ɓesguma o guuro ngo arde walla goɗɗum chargement mo mission o kanko mo andi laabi ɗi omo andi mission ngaji no yara tan dal gande makko e peeje makko e foof makko o yaha o récupére ma neɗɗo ma ɓe batti wiidemo noon o no yarande kala cohluɗo adduna hede wiye joni gorko goto nana ɓokki
kañum foti yaade addana moon son mbaɗi son jokkodiri oɗon gorko mo yaw addana moon ɓe batti wadde adana rambo kala jamnoɗo rambo nandi rambo kam zone e nder film uji kañum ko ɗina furuji ɓurno waade o yaade wona ɓe batti ɗum onon elle rambo kanko noon o yarata inde rambo nde yaari ɗon donc nderen to yi ha inde rambo nde yaari ɗon hankkadi yimɓe batti huldemo kadi ha nder batti jaggir comme ça ko neɗɗo goto violent comme no cadre rambo o te kanko autant wona ɗum noon kanko wiyete ko Mamadou Alassane Sarr woni inde mo normal mais inde rambo nde domini nder hen min hay sa ƴeewi nder indam rap woni hen ko AR l'enfant noir par ce que min vraiment indam mbiyeten ko Ali nder aali noon wonti hay ɓesgu bawam fof mbiyete ko Ali Rambo kaari Rambo o Rambo joni noon min noon AR o Ali Rambo o ɓuuri siwde ga guila mbiɗa fiji guila mi natani e rap o ɗon noon nder hen mbaɗmi choisir pourquoi pas l'enfant noir o mi noddino toon mais ha joni kadi Ali Rambo mi acca wasa mayde mi wasa accude maaya battu men AR o A o woni Ali R o woni Rambo woni AR l'enfant noir o ɗon comme noon ko noon tigui mais l'enfant noir mi sikki rek an aɗa jiguino idole e nder rap o eyyi min idole am ko babam par ce que min babam hayno woni mbiyatma mi dowa nder art no yimirata ni comme ça aɗa jogo programme uji mi yahata fooda guitare walla mi fooda afruji matériel mo musique min yadata mo gibon boyɓe ruuga guila mi miijani ni mami waɗa musique e aduna min jaggannomo afruji mo kam wonnannomi dal ɗiɗon ko ɗum mo ɓuuri yaade nima gasa wonde peut être taw wonno aduna o ko naniranimo cadre musique o mais kam ko nder hen ɗum mais min kam idole am e nder rap kam so wonti eɗen kaala cadre rap min ko Dip Doundou Guiss jogui mon idole préféré Dip mais an min jii ɗum ɗon ma kewɗi jiguiɗa ko style advice non advice am nande mum ne gasa wonde min nande style min nden ɓe mbiranno ko comme ça flow yam ɓe mbiya min nande advice te min kadi advice am nande mum parce que ko fierté wonata par ce que advice ko hoodere ko drapeau te en plus advice joni tawno ko nder wura men jeeya kamin famille goto ni min e hooram to kalantumami ɗo ko pani ɓoyel pullo ko nder wura men jeeya kamin famille goto min to kalantumami ɗo ew yimɓe ne mbiyanno noon habitué nden début rapam oɗo nande kaari walla goɗɗum e goɗɗum ew kadi peut être kadi ko avis yimɓe par ce que min mbiɗa waɗa constaté min e hooram mais joni kam min kam ko vibe sam koccum par ce que min ko Ali Rambo o firti ko na saf Ali Rambo joni kam mi isoli ɗiɗon quoi ok Samy so tawi anne holko joguiɗa hen bombo sesate ouais franchement kadi ko haallo ko inde wonde fayida quoi par ce que son yiyon ƴewrlim o waɗi décortiqué inde nde gila AR o ene wonde l'enfant noir o waɗi ɗum faut décortiqué quoi kadi no waɗiri ɗum décortiqué ni ene leeri ene fammini quoi eyyi juste min gara men rek comme no systéme en oɗon wirni woni l'enfant noir o par ce que min kam holno jahornomi l'enfant noir to ummiri quoi woni peau noir o quoi min kam ko ɗum jahornomi mais kadi a fammini min noon kadi donc kadi aussi min paami mais arta ɗon question goto a faami mbiɗa mbaɗɗa début de carrière makko en 2016 mais mbuɗa wadde focus à partir de 2020 mais entre 2016 et 2020 nde est ce que a yaltinini hen wonande projet walla EP walla mixtape walla to a waɗini hen hunde ko en fait arandi ɓe mbima kam ko ardi fof mo yetti lekkel ngel yettorto poɗɗel ngel min murtani ko hokki kam ko heewi par ce que min toon nenam jeeya mais min bam jeeya ko ɓokkino mbirunumami ni par ce que min nden waɗi gayanam goto nden min jimiɗam premier son yam ni sa jolami mbiya 2016 am wona son par ce que en mbiramami natirmi Rambo Sarr to wiiri kam ha mbimami to gari mbimi cukalel ɓaleje en ɗiɗon rentré o ɗon par ce que ɗon joni min jaa nden taw min mbaɗa premier année collège woni kadi 2016 o min goni wuramen résultat ji poti yaltude on jour guiƴam goto ne wiya si couture koye neɗɗo kadi estafam woni min jiiɗi musique wona comme no sukaɓe goni tan jiiɗi hunde tan ɗiɗon jogo bultu mumen kaɓɓogaɗi ɗon min deppe mbi kam min yettanoma son taw jamma oɗon concert foti wadde wuuro amen min jeeyi mi paye boggue ndegen tan min jeeyi ɗo wona hay studio ga ko standard min nawa wajo nannani min son tan ari tan min vocal al min jeeyi min andi ɗum ɗon kam aɗa calcule hannde mbiyata ko son yam woni ɗo mais hannde wona son par ce que narani youtube narani nokku ɗiɗi ɗon mais min goppirɗo noon joni noon finalement on instant noon gommi ɗon ko juuri gartumi ga e Dakar taw din presque hay jagnam fof watti bonno taw ɗum noon tan hanko din uddi horam nde gadmi ga e Dakar gommi ɗo ko juuri to mi yaltinani haydara gommi ɗo noon min pellimi yaade Nouakchott par ce que toon ɓuuri mi retrouve jogade connaissance uji ɗon gommi Nouakchott noon ha nder to wiyete 2018 o nden puɗɗima hankadi waɗi yaltinde par son yam mi yaltini son hannde single goto janggo ni mbeɗa lancé moƴƴi moƴƴani feewi fewani ha 2020 o noon hankadi din pellirmi min hankadi mbiɗa yiiɗi wadde affaire il faut kadi affaire o kam ummono mi waɗa affaire woni premier mixtape am ne wiye Momti Gondi nden woni jaltimi ɗum e nden kam alhamdoulillahi kam nden kam ɗum waɗi kam wiidemo 2020 o tan puɗɗimi par ce que nden haymo andano andi mo famano faami ay respect o waɗi hay so nder bindi ɗi anda kam ko waɗata koye cadre nden o kam natti wonde nden yaw joni noon machallah fayida mais bon l'enfant noir référence mum bamma yimi a yimi ana daɗi
Exact. Machallah. L'enfant noir, il a une affaire gotta. Ande ko ma inspiré wiide neɗɗo wona Allah. eyyi waɗi kam wiide neɗɗo wona Allah ɗum won hayso inspiration ardani par ce que ko Allah yiɗi inspiré tellini ɗum yimɓe par ce que sa yeeɓi simore ɓuuri ko allahu ahad allahu accamed lam yalid walam yulad walam yakul lahu ɗiɗon foof ko nder hen mi jibinani mi jibinaka mi jibintaki wona donc neɗɗo ko kala ko mbawɗa wadde tan walla par exemple mbeɗa sikka sami foti hokkudemi ɗum ɗo mais sami o wona Allah ko Allah foti hokkude mi anda sa faami walla sami sikko l'enfant foti hokkude ɗum sami wona Allah ko l'enfant wona Allah kañum ko ɗum nder hen noon ɗum woni hay titre mi yi ha mbammi hen titre neɗɗo wona Allah Allah wonta neɗɗo a famani ko tagui Allah tagui pindinde neɗɗo aɗa andi nder tagore o tagui tagore nder tagore o tagti hen tagore wona ɗo joni wona tagui bamen Adama naka e ɓakki ummi tagui baba Adama ha pari nder baba Adama o wirdu mum nan to itti hen na toon debbo ummi Hawa nder hen ko tagore o yiiɗi tagde ha pari o tagti hen tagore ɗum fof ko cadre neɗɗo wona Allah sa eden jeeta hen So Allah ham affaire mum ko non tirodirɗani ko noon neɗɗo wawa wonde Allah wonta neɗɗo abadan dayima ɗum tawi noon affaire o no kalɗum ni e naare yimɓe fof par ce que kalɗa kone woodi neɗɗo Allah ko Allah tan ay mo hoyni Allah campagne aɗa mo dépendre fof kadi Allah campagne ko ɗum woni gomde Allah machallah hayso wala min gattama joni inchallah bon min jinnomi ko namdade ma par rapport musique ma genre an toujours ko temuji baddi fayida baddi important batta en véhiculé à travers son uji ma pour wadde exprimer ko wone ma yaltinde ko wone ma holko saabi an genre a watta hono joni génération joni o no wattani yimde love en yimde kecce en ɗiɗon temuji dal pourquoi an a watta hono ɓen pour dañde buzz par ce que min pour mino hewɓe jimmirta ko pour dañde buzz mais pas pour findinde walla andinde heddiɓe donc hewɓe joni ko pour buzz walla wadde clash neɗɗo ɗum tan yimmirta an pourquoi a yarani on banggue an ko temuji tan ko waɗi intéressant tan te oɗo saaha est ce que ɗum ene weeɓi en jeune uji en heɗo ko waɗi important par rapport e yidde mabɓe eyyi kañum sa yimi question ma oɗo ga mami wonen kadi fiére jabade par ce que hollum aɗa andi hande neɗɗo woni comme ça sa woni ɗo en tant que artiste porteur de voix ko watta ka wadde yimɓe sensibilisé aɗa andi hande sa wiyama art tan rap tan fawre ko niveau vagabondage walla ɓe ko sont des drogués walla ɓe ko ɗum guurata walla ɗum ɗo te ɗum no foti wawi heddade vie privé neɗɗo mais neɗɗo hoto ƴeew ko wuurata ko kanko ƴeew holko foti yaltinde yimɓe gurdam ko par ce que hollum aɗa wiya waɗa yimɓe sensibilisé taw ko mbatta sensibilisé ko a ruttinta yimɓe so neɗɗo imama an joni ka bonɗo ko ni mbatta yaro so yeehi o ɓi ko ari fawi soma an taw kanko bonɗo kanko biyoma ka bonɗo kanko babiraɗo walla mawɗo kilifa walla goɗɗum o mo yiye hooremo kanko e hooremo gandima ko wawi yaltinde walla ko andi o majjikini mi anda sa famin donc nder hen mais bira wiide min kam artiste polyvalent wonko poti waɗde par ce que mi gasnani carrière am min fuɗɗa he rewni mi fuɗɗa he ga ew nder hen a wawa hiɗe aɗa yimde foof a wawi wiide kadi aɗa waɗani yimɓe foof walla aɗa gofo domaine ɗum to yaari ew min kadi ko min woni guila début ko noon mbami e hooram quoi min tan yiɗi addude affaire uji am mi impose kadi woni hunde a ƴewat kadi ko guuraka e guur ko yimɓe guuraka par ce que min temuji am joni e projet mo jalta ko neɗɗo e kabri en neɗɗo wona Allah en ayi ñiɓɓiɗo kunus en aɗa ɗum ɗo hannde a dañata amanede ɗum concert a dañata amanede hen challenge wenda sa faami dañata ɗiɗon foof mais parfois kadi hoto rew tendance o mi wona artiste tendance dewɗo tendance o wasata un bon jour viendra wasata taw ɗiɗon jibina hunde hayso wona jomum en sukaɓe keeɗi yummum e bamuji en koyemumen walla mi fottani baɗon e Elmane Samini heɗo wiya aha o de ko ceerno mo o de machallah famani comme ça ɗiɗon noon kokkimi préféré kono beela sikkani sa rewi on gollawol tan so ɓooyi heddiɓe mbiyata oɗo ko o modi série ha ɓurti eyyi ɗon joni aɗa neɗɗo kala kaɗa waɗa ni aɗa foti wonde en série ha ɓurti so tawi kam aɗa jagga aɗa waɗi ɗum ɗo min joni hannde min joni battumi yaade ni mi ƴeewa liggade mi waɗa mi wallitoro e affaire uji am par ce que aɗa miijo famille o temps sa ala concert ma walla jinnaɓe walla balla yimɓe ma proche walla mbanna hoore ma an besoin ngaji ma mbatton min nden mbammi fof ko musique foti hokkudemi firti kam ko ɗum ɗon yiɗi wonde au sérieux quoi par ce que ɗon jiiɗimi jagguirde ɗum au sérieux mais ko heddi ko mbimami ko rek min dal pour haala ka ɗum ni mbiɗa wawi wadde ɗiya neɗɗo temuji ɗiɗon mais min kam artiste polyvalent min mbiɗa waɗa foof
beɗe dirle beɗe mbalaha beɗe salsa beɗe fof artiste bare noon ko foti ko noon foti worude sax Diary. mais l'enfant noir est ce que musique min mbiya mi yiyami ko musique sax est ce que musique ne wawi ene wawi wajade comme suhaaɓe ɓe walla mawɓe ɓe mbaajo ɗumen e nder renndo meɗen enen holko musique wawi arta wadde gartam e meɗen enen. eyyi kañum ko pour wadde gartam walla est ce que ne wawi wajade neɗɗo ha refta e lawol ne wawi wadde ɗum conscientisé ewa ɗum ne woodi par ce que haqqillaji potani ko capaɗo wigo tan kuldoras voras hoore fof waɗi wonde dow mum donc par exemple joni an joni mbiɗa wawi haalde ɗo gona e hunde comme ça gona e wonon comme ça min joni mbiɗa yima iblis joni min joni temujam kewɗi ɓuurmi wawde fanude ɗum koye hooram par ce que ɗo joni mi jogui hay thème goto joni par exemple mi décortiquement seeɗa so mbaɗi kam permettre tan famani ɗo joni woyam yo mi dañi bone jeynomi ruham ko seytani hol paabotoɗo hay nannunoɗo ko maskiɗo waɗi lone omon to wiye ɗal mi jagga wara wujja majje iblis wannomi ɓinguel nene yiɗi julde wiyelele mi reene o wi mi armi ɓaynuma mi waɗma e célébrité ndekko armi hoynuma jeegue jiira ɗum guite o funtir noon komi domu dayi ha boni mi neede lawol bayi ngaɗo dirino ko heewi haalis hokki kam ha mbewmi beɗene baar simo yara sangare debbo mo cohlumi ar aɗa ɗo joni temo koye ndaram par ce que mbimi ko min iblis waɗi ɗum ɗo joni firti ma wot guurɗo kono ko guuri par ce que mi wii joni an mbaɗa ko ni gurdam ko ni walla mi itta temon watta e ma an Diary walla watta e Samy ɗon ɓurata wadde mal famde e par rapport sam watti ɗum e hooram sans on ma andu tigui ma raw neɗɗo sa wi tan an son sa heeɗima ɗum mbatta kadi ha junggo an ma jagguir affaire mo vulgaire mais ma femme sans soro haalda ɗo ne wawi kadi conseil jaltinama hen hoorema par ce que aɗa guuram ɗo ko fof moƴƴani iblis waɗima ɓinguel nene haɗimo julde haɗimo ɗiɗon te ɗum wuura wona hande ne wawi finde hayso finnani ma finnam walla findini banam debbo ok non franchement ayi ko kala ɗo min kam mi weltima hen quoi par ce que aɗan ko hollum aɗa andi eɗen jogui pas mal d' artistes mais côté écriture o eɗe manqui anda sa famille an ɗo joni côté écriture o hande neɗɗo ƴetti temps mum heeɗi hay sinno ene wawi wadde décortiqué mais ma jooɗo ha ko juuri pour waɗa décortiqué hanki sa mi haali hon ɗiɗo haalaji mbimi eɗen jogui pas mal d' artistes so jimi pour mbaɗa décortiqué sawnaji mumen c' est facile par ce que komi jimato ene weeɓi quoi a huccirate ha daara an ɗo joni ko kalaɗo ko ene metti wadde décortiqué par ce que on tagui woni mowuji ɗi ko mowuji clé quoi anda sa famille ko mowuji ganduɗa hoorema ko mowuji bebɗi mais wayo haɗi mbaɗi codé ko en fait il faut jooɗa jottoɗa kettoɗa mbawa wadde comprendre carrément ko l' enfant noir yiɗi haalde ko tene ɗum ɗon o saha joni ene manqui webde e nder mouvement meɗen oɗo hip hop anda sa famille par ce que déjà e nder konngol mba mi heeɗima a yimani sonuji pour challenge aɗa sonuji pour challenge ko sonuji bebɗi anda sa waɗi comprendre ten sonuji ma joni wayi comme ça no gaddamira ko baypen anda sa famille baypen aɗa wawi heɗaɗomo mais a wawata andude carrément holko a yiyatani cuulel refta e sonuji makko ten ko yimata ko hunde wonde ko waɗi fayida ko en fait anen aussi kadi aussi oɗon côté franchement aɗa weltana hen par ce que côté lyrical écriture lyrics franchement kadi ko noon mais juste min mbo jogui question goto mo jimbo kaala kadi mbanna min ɗo mbawa famminno yimɓe par ce que yimɓe à chaque fois ene paadi ɗum noon quoi woni hakkudema clashement e wonde iba a yaltino sound goto sound wona a clashimo a pikkimo a faami mais e nder classé kadi aussi titre o e nder titre sound o a faami joom jeeyi noon won titre o joom jeeyi min so tawi mbiɗa waɗa décortiqué joom jeeyi gaddem ko kanko jeeyi par ce que on mbaɗi final o juillet même pas quelque temps jaltinɗa oɗon sound joni pourquoi an jaltinɗa oɗon sound eyyi ɗum noon kadi wona question somi jala mi wima ɗum ɗo kadi wona ko ɓuurmi softande jaaɓade mais baade wonko addi ɗo yimɓe ko joɗɗinɗo ɓe mawɓe kam e famani discret baɗni e jambar baɗni kadi ha joni koye domaine musique tan quoi iba hande ko neɗɗo mam alana haydara ɓernde ki rasulullah billahi lladi mi alnama ɓernde haydara min noon mbami min sam waɗi min noon kam tubballa yermaki quoi so hunde metti kam kadi artiste so hunde mettimama so hunde mettimama kam mbay artiste so hunde mettimama mbaɗa yahata juma kaaliya aɗa jogui sonuji ma aɗa jogui temuji ma toon poɗɗa hunde min ko ɗum mbanmi quoi concours oɗo ñanden One Nation e duuɓi mi haali ɗum toon won yimɓam ga elmaji mbi kam tinno oppu iba hoto wiru yejjiɗ oɗo affaire aɗa jogui ko woni yeeso ma ko ɓuuri ɗum wallahi mbi kam noon a gowanaɗi ɗum wannama wiide sam mbeɗe sinno ko sagam ni hay sam dari banggue goɗɗo mi haltata ɗum ɗo yam oppu ɗiɗon affaire ɓenno quoi par ce que mi rewi to ɓuuri ɗon mettude mi géri ɗum e encaissime ɓenni to wonno ko concours yalti
yiddam ari hen mbiɗa yiɗi musique mbiɗa yiɗi wadde prouvé minen talent yam déposé min ɗettama waɗama sélectionné min joui quart final mi ari premier demi final mi ari premier final ari ayi ko sikkeno ɗon ko fof aɗa kam wona ne ayi won hunde wona ko yooɗi ala daranam par exemple mi waɗani peinture hooram mais haymo yiɗanoma ene andi yaaka holto leeri ɗo menda faami hol jeeɗo mérite o eyyi heddorono noon sens kadi mérite wona gotum ɗum gasa wonde ɓeɗa wawi mérite taw min jeeya wona wawi comme no ɗon arde noon donc nder yeehina ha nder hen concours hay premier daɓe noddata nde sa yi concours daɓe dokkat ɗum ɗo résultat je ɓe mbima le vainqueur c'est l'enfant yimɓe fof gulli mbaɗi l'enfant noir ha min ga public am fof rondi kam inde ɗum ɗin goɗɗo guirbi micro wi non c'est pas l'enfant noir c'est l'enfant série de ogo on wano wiyede kaari par ce que inde mum tan min ko mi wiyata l'enfant noir ko addi ɗon l'enfant jen papa so wiyama kaari est ce que wona wadde avance ñemmun mi tiiɗi ala o mo jaduna final on momo on minen joni presque min est ce que min gonano hadde min gelli ko 6 personnes peut être jaaruno final an wi ko l'enfant o wi le vainqueur c'est l'enfant rek ɓeɗo luuyi ndo ndi kam cikki maaro ko min manda sa faami mais ɗum fof ko laissé ça cippede famani affaire o ɓeydi mettude par ce que min a yoɗo concours wallahi mi dépense men xaalis kadi mi dépense men énergie mi dépense men tempéra mi dépense men yimbam tampi hen manda sa faami par exemple mi yaha mbaɗmi hankadi kam ɗettuɗo min confirme mi ɗum manda sa faami on jour de concours o jimi wiɗam pour te dire tan de hay son mi yaltinino mbeɗa paari isdio bowsi an aɗa min to gonnomi ha joni a famani toon yaltimi son en parmi somi heeɓi trophée o janggo mbeɗa waɗa vidéo mbeɗa lance mbeɗa ɗaccir mi anda sa faami no mbaɗirmi ɗum mbeɗa waɗa ni par ce que mi hooli quoi mi jogui confiance ay won hunde a jogot confiance e hoorema kadi won hunde ni sa joguima tan aɗa andi ɗum aɗa jogui yéene neɗɗo goto fof hande saɗa wuuri sa juuri balle sa dañi kalis aɗa jogui tan an yéene ka maayo aɗa andi wona donc nder hen Allah waɗi affaire o ɓenniri noon ɗum muusimi quoi gandumi tigui kadi ndewmi trace uji foof min même jammo ndewmi trace uji taw mi ɗanaki wona mbiyama gasade 4 heures minen presque min gatti parce que min yombol mi paaru mon jour walano kam ndewmi trace uji ha gandu foof no yaari mbimi ok pinmi suɓah gummimi ɗon presque hadde 2 heures en direct paami wakam paami studio mbimi wil min gam nanno son non mbigam nanno son il faut waɗa quoi par ce que hunde so musimama kam poɗɗa hollugo bindima donc ene wiidem non polmi kaye mbimi ko min jeeyi son am min nanna oppami nan gari mi nannum bammi kihiɗo ari mbimam caméra min jeeyi mi paye monument to côté toon min mbaɗi vidéo amin min ɗacciri ay woni metti quoi wona mbeɗa wano somde ɗum e ɓernam janggo iba mi wirtumo mi jagguiromo en goɗɗo walla goɗɗo wirtomo mi jagguino en goɗɗo mais mi holli ɗum mette bindam ko comme no ni kaldiremi ɗum hay sami haali ɗum ko comme no ni émission walla way noon neɗɗo namdo kam ay mi yiiɗi andude mi décortiquean ɗum gaddumi joom jeeyi kanko jeeyi won concours o kanko jeeyi won mam banno yéene kañum jeeyi min noon ko mi won joom jeeyi trophée noon nawde trophée wasa nawde trophée o foof kam respect o kanko min jeeyi quoi mi nawa trophée o noon kadi ko wona min tiko mi wona professionnalisme déjà an mi wona pour critique de on ko miijo am personnellement wona professionnalisme saabu oɗon gandi artiste goto ne wiye l'enfant noir so tawi oɗon gandi wona kanko jeeyi prix o walla trophée o jahon directement kalon inde jomum mais mbiyon l'enfant yimɓe fof cikka henna ko l'enfant te jaga jawji ɓe gaddi ɓe jaga jayi won arendi l'enfant no wiyete kadi ko ndeɗo gueɗe comme no mbiɗa ni il faut kalon walla gueɗe il faut ɗe mbaɗe dénoncé quoi par ce que holko woni game he so waɗa ha dénoncé wajiɓe changera guila comportement artiste animateur uji woɓɓe a faami les chroniqueur kala ko jiiɗen hen dal kene muusi hen il faut mbaɗen ɗum dénoncé par ce que on jii o saaha joni game o watti sans uti par ce que exemple mi ara tan exemple tokos ko nande animateur uji tu vois waɗi imagine nden ɓe mbaɗatno invité des mêmes têtes même tête a faami mi heeɗima ɗum ɗo ma goto wona ferade mbaɗa haala ɗum quoi voilà des mêmes têtes quoi mais alors que joni noon affaire o fuɗɗima changede par ce que yimɓe ɓe batti yaltude ene mbaɗa dénoncé pourquoi pas les jeunes talents pour kañumen aussi jiiye hen par ce que ɓeeto ko mbaɗatno ko ɗum tan ɓe ga mbaɗata kadi wona ferade mo oppude neɗɗo ha daña ko dañatno ha para mbiya aɗa sohla ɗum plateau par exemple min jo hande ɓe rayidemo wona hay Papa Ndiaye mais ɗum ɗo hande ko plaisir quoi janggo hande somi foti ɗon ni komo artara aduna an pour gadda kam ne weeɓi par ce que a huulani o neɗɗo a andi momo guillaw a andi momo guilto metti ay min to jiraɗo min ko bloc notam joguimi min trace uji ɗo fof ɓe jogui mi windata mais joni haadema juste haadema haal ɗon saabu min jiiɗo artiste aji kewɗi guila nde wona haydara piindi invité ɓe ɗo
haɓe waɗi ɓe lancé yimɓe fof gandi ɓe mais hande pour pini invité ɓen ko probléme wona neni so ɓe mbaɗi ɗum ɓe mbiyata ɓe mbaɗi dépassé hay goto fotani goɗɗo ay yimɓe hay goto fotani ay min kam yeeri ma ham maayi kam naturel min gonami ganda sa fami billahi ellis wona cahan min mi yi wondin concert neɗɗo fooda affiche am tan ni de comme par exemple tan mimi haalama concert iba men baɗo ɗo wanda mo fuɗat ɗo 24 o ɗon ƴeew allah mo andi min hooram kam naturel comme neɗɗo goto mi ala on probléme o ƴettu affiche am tan o waɗi affiche o lelti kam affiche to wi kam concert o mi haalanimo concert o kono ka garo mbimi kam garo avec plaisir soɓe selli kankone ko neɗɗagal quoi aɗa neɗɗo erreur mo woodi quoi menda sa faami eyi neɗɗo waɗani wal goɗɗum min ko ɓenni ko nayis mi oppi on gére kono a yi ɗum ɗon won hunde koye neɗɗagal comme no mbiyata joni par exemple mi invité neɗɗo guila wona haydara yeehi ha woni min hay iba men mi nani kaasa ɗum mi nani o wiya wondin artiste uji par exemple wonɗo invité ɗumen kadi iba kanko mo tinni on banggue quoi wallahi wona cahan par ce que kanko goto fof mo hokka ɗum ceer artiste uji goto goto kadi o noddaɓe goto goto ɗum neɗɗo hoto sa haali moƴƴi neɗɗo hoto yejjira haalde ko bonɗimo wota a famani comme noon noon mbaɗa a famani mais ko heddi ko min nan noon ha ñalawmam ara wasara so nden yonti sa invité kam somi salima min pawra min ɗon kollatma kalen ko ɓuuri wadde fayida ko gille en eɗen kaala mais kalen e projet makko ko ɗum ɓuuri wadde important min jikku min min groupement kala e projet ma o wa ewo du moins ewo ko projet goto ko 4 titres ewani par ce que min guila ɓooyi mbeɗen projet goto en wiya e moon kaltu gokko mistake quoi on est ce que waɗani 2 ans ni o nannama bowsi o faati waw koɗa bowsi en fof nanen fitrinaji mi salminiɓe kadi bowsi kadi ko neɗɗa men minen guurdi jaam ɓolo wonno hakkude amen ha joni kadi ko jaam woni ɗon a famani Allah waddi amen donc nder hen min no miɗomo nden 2020 ko projet goto ne wiye momti gonɗi jaltinnomi momti gonɗo nden début on mbiruma 2000 no puɗɗirim nden mbeɗa yaltanano soñi comme ça yimɓe jala kurum karaŋaji amma jani guila e wuuro ma to gonɗa quoi heewa kirtikaji désordre ɗiɗon nde jaltin projet o momti gonɗo nde kam fof puɗɗi waddemi convaincre diwan men fof jimmi widema kam Allah waɗi machallah quoi mi assistat programme uji mi wona ga concert ara mi daña affaire uji nice joni on innirɗon ɗum ko momti gonɗi joni momti gonɗo ɓenni mbimi pourquoi pas avant moon kaltu gokkone ara min lomba ɗon hunde mbaade oɗo parani ligguede par ce que vidéo ji nan ɗon bituji ma composé goɗɗum e goɗɗum ko heddi ha heewi min jiɗɗat tan ɗum taw min mbaɗa ɗum taw ko moment moƴƴo foti yaltude min propose ewo donc ewo ko ewo noon momti gonɗi joni mi ewo joni bojji ɗi momtimo ewo ko heddi ewo joni noon arte moon kaltu gokka on woni suivant kañum ko affaire suivi quoi joni moon kaltu gokka o foti artude vraiment l'enfant noir mo jogui expérience e min kam min ko jiimi makko haala makko vraiment mo jogui espérance de vie mana so ɗon faami e nder haala makko ay somuji makko saɗa heɗoɗi kongo haalda ko joom hakkillaji ɓe o haalda haalda ne comocomoɓe ɓe ko joom hakkillaji ɓe o haalda si par ce que sa heewi ko yimata ko waɗi fayida de ayi ɗon aɓana andanat ɗo ɗo keɗɗa ko haalta ko gil nder ayi non en ganda sona ko humbi ko riɓe gandi ɗum ɗon ɓe gandi tangati ni ɓe kewɗen heɗata ko moƴƴi ko noon heɗata ko ɗum kono vraiment ko avenir vraiment mais l' enfant noir foti album aji l' enfant noir yaltin saw non min ala album jogui ko mistake famille ay e mistake goɗɗo poɗɗo arde mbiyamo kaltu donc wiyema moom kaltu gokko e moom kaltu gokko ko ɗo e mistake poɗɗo arde min soir soir o mane ɗum suwa bientôt inchallah mamin mbawi fadde hen projet kaltu gokka inchallah avec plaisir bon holko wonma inspiré hen inde mixtape ewo pour min o bok ewo c'est ene waɗi vague donc sa waɗani expliqué jomum o wawa famde ko woni ewo donc ko ɗum ewo mi jubbinima men seeɗa nani no gasnoma to taw question jaabimi ɗum taw suwana yettade par ce que ɗo joni mbirnumami projet yam ɓennuto wiyete ko momti gonɗi momti gonɗi noon sa wi neɗɗo aya min mamo momti gonɗi a yi noon ha sikki a momti gonɗi a waɗi kadi bojjini no momto ma wi neɗɗo ewo ko jiiɗa hen momtima walla momta hen a famani ɗum woni ewo ari firti ko woni en jaaɓi ɗon quoi manda sa faami waɗi ewo donc oɗon ɓenni suivi woɗɗo wadde suivi o woni moon kaltu gokka comme ça ewo yo on jaaɓi walla on calima walla goɗɗum kam no wawi ko jiiɗon hen ko foof par ce que ewo joni sa wattimi français décortique en wayat e alors est ce que wona e alors a famani ko comme ça ɗon quoi e alors ewo joni moon kaltu gokka ɗum woni affaire o mais sa yiɗi kam décortique ma par ce que ewo ne waɗi projet ji ne waɗi son uji ma 4 son en hen
waɗi gorna hen ko jiimi feu vert en waɗi goɗɗo ko min e Bamou Rap say salminima o passage kankone en waɗi goɗɗo a faami ko min e kuɗol en waɗi goɗɗo kadi min e jeune fille goɗɗo jolfo wiye Fineska love ɗiɗon kat goni hen kono ɗima love min mbiɗa wadde hen wona loveuse noon inchallah wadde ko noon aɗa andi minen komin juddu jeeri en kadi won juddu jeeri en yeeɓoɓe sa waɗano expliqué aɗa andi pamatano donc ko ɗum saabi mbanmi insisté e titre o donc holko min wawi fadde kadi henna e projet ma henna haal dokka eyyi inchallah ko wiyete ko rek ko resté branché rek so Allah jaaɓi par ce que neɗɗo min joni min no wiyatno min parcours am min mbanmi ɗum ko escalier walla sa yiiɗi mbiya ɗum alphabétisation ga mi ummo A mi faye B ummo B mi faye a famani ko ɗin gonmi yarude quoi fit joni wonko ɓenni caggal nderen ko ɓenni ko par ce que hunde fof ma jogo hen hol yiyande mum jiirata ɗo mbaɗirta plan de carrière ma an goɗɗuɗa waɗi ni hen est ce que goɗɗuɗa ƴewata liggoɗa ɗum par ce que nden aɗa jogonno bit ga taw bit o ga wona ko bit jananɗo ko cadre hol ɗum question de moyen mbaɗa ɗum tawa andi ko mbatta ɗum ko ga ko wona liggey ga ɗum moƴƴa hen ɗum ko affaire goto mbalis woni ɗon mais mbiya joni pour ka nder hen hay ɗum ɗon projet momti gonɗo nomon kaltugo ko en jeeya ko ɓuuri kam leltinde ɗum par ce que ɗo joni gomi ɗo gomi ke tourné ji quelques affaire uji ɓe village uji pour mi jouoyde mbiɗa préféré sama ari kadi fofam kadi mami ittumi mise hen par ce que hankadi ko mise tan quoi ko wan xbet tan kala ko dañ jahataɗa mise hen ko heddi ko noon wasata ko onon joni aɗa jogui tourné ji Fouta ɓe jogui quelques village uji pour mi jouoyde inchallah donc ɗum wonno hande émission amen jogi podake graw non vas-y non min lewre kadi o cadre goto jiɗom nadde e seeɗa quoi so manda temps sino hokki walla o kani quoi en fait a waɗi comprendre woni relation ma avec les artistes tu vois par ce que ɓuuri heewi wiidema exemple an e Bowzy walla an e Bamou Rap anda sa famille est ce que l'enfant noir ene jogde artiste aji keddiɗi relation ou bien parce que mboɗo heewi yiide pas mal d' artistes o ganduɗa hoorema ɓe galda relation aji walla artiste aji quoi sont fermés quoi donc est ce que l' enfant noir kanko koye omo jeeya e ɓeɗon walla o jeeya e ɓeɗon eyyi min sa yiiɗi mbiya kam mi jeeyaka e ɓeɗon min ɓeɗen ɗo kam neɗɗo yimɓe foof min noon mbawimi kam naturel par ce que min to mbiyatma Mourtane ala mami fréquentera ala mami jokkodirani ɓe jogui ɗon sehilaɓam tawta ko new génération nantoon ni ha mbayi leydi artiste uji min joddor min mbadda répétition min mbadda foof salmi au passage to wayde kuro diblak en woɓɓe nan toon ko Allah waddi amen quoi guila début ɗo kadi ɗo en minen Bowzy en Bamou Rap en Will en ɓeɗon sa ƴeewi min toon min ɓen mi waɗani ɓe cadre ko fawani banggue rap o quoi min mbammi ko côté famille mbammi ɓe par ce que min Bowzy min nden gonnoɗo ko ji pop on fou malade ɗo en ɗo ɓurno wawde jobde affaire jam nden affaire jam fof ɗon jobannomi mais yeehi ha nder ayi Bowzy premier men andodirde sami haaldima ko plateau émission wonno woni holon duuɓi du woni télé fulɓe wonno émission radio potti toon connaissance amen ardi ɗon min jokkodiri gam aran visita studio min gari kadi waɗi kam yatale Bowzy mi wone studio mum taw mi yoɓata son mi yoɓata e dara wi kam boy ɗo jeeyɗa Allah waɗi wil kadi ko neɗɗam ummi Mourtane ari woni ɗon min gondi ɗon afruji amen fof batti min gonti famille dal masa ari ma buuri en woɓɓe ayi min fof ɗo min gonata mo mélodie en jamma ñalo ɗo min gonata ha Allah waɗi kadi mais wil ko neɗɗo goto kañumne mo ɓoydumi par exemple guila Nouakchott minen gondi minen pijji gasam jala mi wima a famani ari ɗon kañum neɗɗo fof kadi aɗa yiiɗi sa dañi hay bamma galle bamma sa woni ɗon adi so yaa boy saɗa annen coda galle maha par ce que ɓesgu ma wona kañum ne ummima ɗon dañi studio mum label woni wawa koɗa minen kadi comme ko kañum guiƴam ko ɓuuri famde kadi ko ingénieur fof ɗi ɗon min ɗum tan ittimi ɗon menda sa ara yimi umma e ɗon ay jour concert Bowzy pari nde garit ɗon garduɓe seela mbi boy studio amen to ne faade aɗa walade Bowzy wala on probléme eyi nice ewo gasi mais kam goo fof kam mbiɗa jogui min mbiɗa jogui ɗo parlement d' artiste mbiɗa jogui jokkodire yimɓe hewɓe machallah ok merci beaucoup ok on jarama min mbaɗa min signalé guila nane temps amen gasi donc mi rokka konngol Samy waynodira e bandiraɓe en eyyi bandiraɓe so wona weltare rek kadi hono ɗum ɗo franchement gacce ngalama e moɗon onon ɓeɗo par ce que ɗum ɗo ko hunde mo weeɓani quoi hebde ɗo tan keeɓa des jeunes filles taw dariniɓe hip hop vraiment weeɓani Brawil ni c'est la première fois quoi min koye mabɓe jiimi ɗum mais guila de hoore mi meeɗini yande mabɓe o paami mais alhamdulillah rabbil alamin par ce que change anda son paami quoi par ce que ɓe dañi hen doole quoi donc gacce ngalama e mabɓe kadi jaggon hen ha tiiɗe kadi onon aussi mboɗo wasi on gueɗel goto kadi ballon min kadi par ce que onon mbawi wallude min woni concernant les jeunes artistes
par ce que min ɓen tan min goyronto chaque fois no mbaɗirɗon oɗo ni kadi ɓeyde kadi wattude ɗum noon kadi carrément ganndon kadi waajiɓe nen mbatte mon hakkillaji no feewi quoi ok wassalam so dowi ɗum Thila bistilisam way ɗum kam mi wawa arde haa ɗo to mi haalani haala mo quoi kanko waɗi mini on love l'enfant noir eyyi ko min nan mi jaɓɓamiran ko ɗo o yabɓi ɗo eyyi par ce que ko koddam jane kosam tan wiyete quoi kono jamreɓe ononne tabarakalla machallah kadi ni weeɓani hande ne gasa wonde Dakar so ɓiɗɗo debbo yalti ɓoɗum Touba yalti tan surtout kadi leñol men ɓiɗɗo fulɓe no wayi wonde fone farwood ni ma wi ɓe ko ni walla borji walla goɗɗum e goɗɗum famani kadi e cadre minen domaine mamin dillato hip hop hunde wonde jahase ne jiiɓi pour yimɓe mbaɗen convaincre a famani wiyete ko rek ɓeyde muñal onon e tinnari yo Allah yarini yesso ha ɓuura ɗo inchallah taw ƴeew ko goɗɗum on jarama mi salmini yonta hande invitation kadi mi weltima mi salmini kadi gaysuji am nanɗo mo gardu Moukhtar Ali Sarr junior khasa gueten ɓeɗo kadi neɗɗo dariɗo kañum heede Afrique jam foof khasa guet pour mouvement e populaire sawda on jarama eyyi a jarama a weltanama jaari amen waynodiral ma ko noon tan madame Ndiaye min kam hannde komi nehiɗo sabu mi yiɗo sami ara sa woni kaalowo a yii kaalowo arana yantinat ko ɗum ɗon hannde komi deeƴo sabu komi beltiɗo sabu min mbiyami min komi hannde koye mouvement pular hip hop hen gonmi hen kamɓe fof rapport uji ko sehilabam ko beelami wiide ko ɗum mbiyami kamɓen haɓe guddinimi demi kewɗo dal minen kadi ko kamɓe joɗinimi ɗo mi jonnani ɗo mawɓe min suhaɓeɓe kala mo jiimi mbiɗa paari ɗum addu ɗum e plateau yonta hande sabu mi ɓooyi haalde min yonta hande ko thème wonno mais sa renta min changere min mbatta ɗum affaire rap sabu tellement nomin jokkodiri mabɓe no jimmi kamɓe ɓe jaltiri ni ko ɗum tan woni fandarami hen e ko jaari Ndiaye hande kam haala hewani mi salmini onon foof mi salmini kadi Adama Dioum gorkol Padila France mi salminima wiyama Seydi Dioum ko ɗon hande kaalaɓe kirsamma eyyi machallah waɗi fayida yonta hande moom ko yonta hande enen foof yimɓe sukaɓe joni il faut min gonano ɗo minen kam machallah eyyi so ɗum ɗo mi yaaha Dondou Amid Samba paari fof tan gara jiiya kora jewna eyyi so ɗum ɗo kadi madame fole ci madame Kim bëgga fallu mama sensen day wax dëgg yàlla di góoru Pape moom sax déggul pulaar olof ma dégg moo tax olof laa ko bëgg a waxal te tamit olof nga dégg yow waaw léegi bëgg a fallu merci si sole ma solal man rafet na macha allah kontaan si yow rek góoru Pape billaay ko jigéenu Pape la ku baax nga dabe nga laa biir bi ma rafet ci man trop tey ku ma romb tey ini ma rafet na macha allah oy góor Pape ekey on jarama ko ɗum wonno ekey on jarama ko ɗum wonno émission men hannde on weltanama no feewi kala ko fewani hen gandon ko neɗɗo woni mo timmani kala ko feewi hen gandon ko nafoore mum nafoore amen donc min dokki on rendez-vous inchallah ha dimanche prochain so hawre welede Allah